أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde ene laaɗo makko muhammad sallllahu alayhi wa sallam en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw men Pini TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. Aywa, eɗen kalanno e yewtere ɓennude ko faati e asakal. Ha joni ko hen jokketen inchallah. Aywa, hande ma en kal e ɓe ganduɗa so tawi neɗɗo yaltini asakal muɗum ɓe o foti tottude ɓe sifaji jeetati ɗi Allah sifi e alqur'ana ɗi ko ɓen kaleten. Aywa, eɗen gadoro noon wonde asakal ñamande en kalino neɗɗo jogiiɗo ñamale e deweteɗo ñamale ko jogui ko so tawi o yaltini hen aywa ñamande nde ko heddi ko timmata asakal o askata. En kaalino kadi wonde jogiiɗo ñamale so tawi omo aska hay so tawi wonmo ñamluno hunde on ne hokkimo lajal ngal yoɓatamo o teskon o yaltinanta ñamande asakal ko mawo tama ñamande nde o fuɗɗo yaltinande ɗum asakal. En mbinoto kadi so tawi ñamande nde woni to o ñamliri ɗum woni to neɗɗo fodde duuɓi tati duuɓi nayyi ñande o taminde o askata te so ari e jungo makko hankadi ko itande wotere tan o askanta ɗum. Joni noon eɗen kaala wonde ɗum koko faati e kalis wonno kange e kalis walla ko faati e kalis e kutortoɗen ɗo ɗi CFA ogie walla ko nandi hen ma walla aywa marchandise uji ɗi jeyten e bitikaji meɗen seɗen calcula ɗum ɗo koye kalis teskete. Kono noon ganden wonde ñamande fukkata asakal remru. Aha, asakal jahori kadi ñamande fukkata ɗum. Aɗa jogiiɗo aywa dammiri 50 an asakal ne waɗɗi hen kono aɗa rewe aywa million ɗum fukkata asakal dammiri ndi. Aɗa rewe million walla aɗa rewe temedere ujunere aywa a remi ngesa ma ko coñɗa ko timmi 100 kiloji jeegom timmi 600 kilo te en mbino temedde jeegom aywa kilo ɗi so tawi timmi ɗum tan asakal waɗɗima hen aywa temedere ujunere nde ndeweteɗa ɗum haɗatama askude aywa e gawri ma ndi walla soko maaro wonno nde wonno asakal remru waɗɗi koye jaati ko remako wadde kalis mo ndeweteɗa walla galle mo ndeweteɗa walla oto mo ndeweteɗa ɗum ɗon haaji mum ala hen haɗata ɗum yaltinede. Sa nani ñamande nde hatma askude aɗa tesko ñamade asakal ɗum ɗon ko to faati asakal kalis to faati e magasin ji ma e walla kalis mo moftuɗa wa amma jawdi ma kam jahori ma nayi ma timmi 50 asakal waɗɗima hen geloɗi ma timmi 5 aɗa rewe temedere ujunere haɗatama askude a san dammuwol pour geloɗi 5 ɗi. Eywa o girɗe kadi o girɗe woni min mayinuji ɗi yimɓe ɓe gasata ina jaltina hen kange aɗa rewe ga temedere ujunere kono noon a yaa $7 woni hedde Kedugu to ɓe gasata kange to walla soko Mauritanie walla soko Mali. Eywa a asi ha kange ne yalta walla kalis ko yaltata ɗon ko kange o so timmi menkelleje nogas woni 80 gram a askat hay sa rewe million walla million ay sappo kalis a askat ɓay tan koye o girɗe yalti o girɗe woni minuji e maynaji ɗi sabu ɗo joni asakal ngal waɗɗi koye jaati eywa o girɗe ɗe gasata ɗon ɗe kono noon asakal wayno kange e kalis banggue walla marchandise uji men ɗi eywa ɗum ɗo ñamande ene fukka ɗum. Hay so tawi ñamande nde aɗa andi ko lajal walla 5 garowo o jomum ne yobma ko hande gonɗa e askude a calculta ñamande no wiyeteno a yaltinanta ñamande nde asakal. Eywa a accan ha tama wayno walla ka joɓoyowo ɗum so tawi ko ndeweteɗa kay mbiyannomi ka joɓoyowo ɗo ele 5 jogorɗa yobde haɗata a calculat ɗum
hay so tawi ɗo e hitande arore ɗo no wiyeteno ɗo e lebbi jeegom lebbi joyi joɓata ñamande nde kono ko joguiɗa ɗo kono timmi asakal ala so a itti hen ñamande nde jogorɗa yobde nde ko heddi ko timmata asakal ɗo askata walla ni ko tenge joom suudu ma joguiɗa joom suudu ma ne rewma tenge mum sa calculi tenge joom suudu ma ɗe e asakal ma he ko heddi ko nattan timmude asakal ɗo a askata pullo joguiɗo kolce capantati kono hen tati eywo ko nagge nge o tengno debbo makko woni ɗon ɗiɗi ɗi ko nagge nge jibini woni tati so itti e nayi makko ɗi nattan timmude capantati oɗo o askata ganden noon no wayi tengtude yeehi ha ina fukka asakal eywo ɗum ɗo de wona ko foti ñamede ɗum ɗo wona ko foti fewjanede taw debbo ma tinani hakke Allah ko tengti nayi joom suudu ma ɗi tengnoɗamo nana e kolce ɗe nana e nder kolce ma he fof so rendine timma asakal kono sa calculi sa itti hen ko tengnoɗa joom suudu ma ko hankadi nattan timmude asakal ɗo a askata hakke Allah ko mbasɗa jeyde tenge ɗe ko kono e nder hen tan turi eɗen ñaama eɗen jeeya eɗen pewja kala ñamowo ɗum de ko jeygol ñamata de eyyo ɗum ñametake tenge koye gueɗe ɓurɗe tengtude jeeya eyyo ɓiɗɗo janan aɗa wonde makko aɗa walda e makko aɗa ñallida e makko omo defanma omo wuppanma foof tenge ɗe woni sababu o te tenge ɗe ko Allah ne wela tan wadde ɗum kono so tawi koko yeyeteno a wawa sodde debbo sene yeyeteno wona nagge sodirte walla kolse ɗiɗi walla capanɗe jeegom ujunere walla ko nandi hen duttoɗen kadi ñaamen eywa te kala ñamowo ɗum yata yeeso kala mo tenge joom suudu mum wone nayi mum ine ñaama hen ine hutoro taw debbo tinani taw wona e weliya debbo so tawi ko weliya debbo o kam fa marhaban so wona e weliya debbo oɗo saaha foof o heɓan caɗele nayi makko gujjete ga nayi makko maaya ga caɗele o sertata e caɗele tenge rewɓe ɓe totten ɓe ko kamɓe jeeyi wadde so tawi nayi ɗi tengnoɗa joom suudu ma nana ne jilli e kolce ma an o ko foof kañƴi gondi foof ne timma asakal kono sa itti hen tenge joom suudu ma ɗe nattan timmude asakal ɗo a askata hakke Allah ko mbasɗa jeyde ɗum ko hono noon kadi eywa nafage mo ganduɗa ina waɗɗi e dow hoore ma wayno jinnaɓe ma ɗiɗo wasɓe lewru foof nguura mabɓe ko an o wersata ujunaje 10 eywa a tardi wersude a ñamlima to bitik to walla to kamɓe daari ñamluɗoɓe kono ko an o foti yobde ɗum eywa lebbi ɗiɗi ɗi fodde muɗum so tawi a itti ɗum e ko joguiɗa ko timmata asakal ɗo a askata saabu koko waɗɗi e dow ma jinnaɓe ma wasɓe ko an o waɗɗi wonde ya wurnuɓe walla ni ko asakal rawane jaltinnoɗa walla a yaltinano ha tilfe walla aɗa rewe asakal an andi no belsiniriɗa asakal rawane ha a yaltinani hankadi ina waɗɗi e dow hoore ma a calculat ɗum so tawi fodde muɗum a itti e jawdi ma timmata asakal hankadi ɗo kadi a askata saabu ɗum ɗon ka poɗɗo yobde ɗum ko forcé koni ɗum way so tawi noon eywa ñamale ɗe ndeweteɗa ɗon ɗe aɗa jogui matériel uji goɗɗi ɗi ganduɗa wona galle mo koɗɗa o wona auto ma mo dongnata o wona comci ma ɗi ɓorguiɗa ala aɗa jogui matériel uji goɗɗi tan eyyo ɗiɗon sa calculi ɗum ine timma fodde ñamande nde hankadi ñamande nde a calcultani nde aɗatama askude masalan aɗa jogui ɗo auto goɗɗo mo a dognani auto bagage wona golle ma aɗa jogui auto mo dognuɗa kono aɗa jogui auto bagage ne heedi banggue ka connoɗo mo tan e neɗɗo sa calculi coggu auto ko jarata ko ne wawi yobde ñamande ma nde ñamande nde ɗo a calculta ɗum e asakal ma he nde ɗo ñamande haɗatama askude hay so tawi sode ittama jawdi ma nattan timmude nisab fodde asakal haɗatama askude ɗo noon ko matériel goɗɗo mo a hutoraki walla aɗa jogui cantine goɗɗo mo mbaɗɗa mo wona mo jeeyirta marchandise uji ma ɗi o matériel uji goɗɗi tan ɗi jiiɗa ɗi kutortoɗa kono comci ma koɗi keewi foof
soko jasneruji ko wawi wonde fof asakal a calculta galleji ma ɗi koɗata eyyi walla ko soko luwas mbaɗɗa ni a calculta ɗum saɗa aska otoji ma ɗi dongnata hay so tawi ko otoji 50 a calculta eyyi so tawi noon coɗiruɗa oto o tan ko moftude kalis ma wona aɗa dognoma aɗa andi wona oto mo dongnata a yimo tan walla omo weeɓi coɗɗa a ɗamini yeytude walla ko nandi hen oɗo hankkadi saɗa aska a calculam mo eyyi saɗa rewe ñamade noon aɗa jogui hono oto baɗo ni sa calculi oto omo wawi yobde ñamade nde ko heddi ko timma asakal a askat aha eyyi eywa so tawi noon no mbiyannomi asakal ina wasa ñamade ina wasa fukkade asakal e sarɗiyeji ɗiɗi so tawi marchandise ma o walla bitik ma o timmi hitande aɗa foti askude eywo nden noon caggal mum ñamliɗa hay so tawi ñamade nde eywa ñamliɗa kusoriɗa mbaɗɗa e yangue ma walla e inde ɓiye walla ko wawi wo yangue ɓiye eywo ɗo haɗatama askude ɓay ko caggal ko ponnoɗa askande ko timmi hitande déjà ha asakal waɗɗima hen a suwa yaltinde taw ñamliɗa ndeɗo ñamade tesketake walla ko ñamliɗa ko mbiɗen ko tan ñamliɗa ko matériel goɗɗo mo ganduɗa wona galle ma mo koɗata wona oto ma mo dongnata eyyo walla ko pucci tan ha jinɗa ne yeeye walla ko jawdi eywa jahori jomum ne jogui ɗo baali rasuji moƴƴi tan ñamliɗa hen eyyi ñamliɗa soko laadumaji walla ko wawi wonde foof ñamliɗa ndeɗo aɗa foti yoɓoyde jomum ndeɗo ñamade nde fukkata asakal ma o ganda ɗum eywa ko ni woni ko fati e eywa ñamade e asakal so tawi noon ko yimɓe ɓe ganduɗa caggal a aski ko kamɓe poɗɗa rokkude ko sifaji 8 Allah haali e alqur'ana teskoɗen ɗi yimɓe noon inana gaska ina totta woɓɓe ɓe jiida e ɓeeɗo ɓen ɓe gaskani ko adi foof woni biyeteɗo faqir faqir e miskine eɓe certi faqir woni neɗɗo omo jogui seeɗa kono ko jogui ko wawa wurnudemo fodde hitande ko jogui ko wawa wurnudemo fodde hitande ɗo de enen fof en naati ɗo ko ɓuuri hewde e meɗen naati ɗo ina jagga asakal eyyi ko joguiɗa ko wawa wurnudemo walla wurna ɓesgu ma fodde hitande eyyi hay so tawi aɗa jogui ko ganduɗa asakal ina waɗɗi hen an o aɗa aska kono ɓesgu ma ngu gurnatagu e ano ko joguiɗa ɗon ko sa liggaki a joɗima oɗon ñaama ɗum wawa ñamminde on fodde hitande an o aɗa jagga asakal an o ka faqir eyyi hay so tawi ni omo jogui ko ina yaltina ko timmata nisab eyyi omo jogui bitig o ne timma 3 millions ko waɗi hen e marchandise walla 4 millions kono on 4 millions o wawa wurnudemo kanko e ɓesgu makko fodde hitande omo jagga asakal ko faqir eyyi oɗo woni go'o ɗiɗi woni miskina eyyi miskino woni mo ala haydara mo ganduɗa so fini ko ma yaaha ko Allah naata e wuuro he ko Allah wawni julɗo nde fuɗɗo addude saggina eyyi walla ko fewji hande ko ɗum o sagginta janggo eyyi miskino woni mo ala haydara kisa miskina ɓuri tampude e faqir eyyi tataɓo woni gollowo hen eyyi ɗo noon wayno jahowo jaggoyde asakal ɗo ko guure meɗen guure diine ɗe ganduɗa ko diine ñawata eɗen jogui qaadi meɗen ñawowo meɗen eɗen jogui almami meɗen so asakal yonti won ittaɓe ko ɓen jahata e yimɓe ɓe jaggoye asakal adda ko noon wonno lasli ko kamɓe tawoyta joom nayyi en ɓe limana ɓen ɓe kalna ɓeɗon de ko ni poɗɗa askirde ko o ndi poɗɗa yaltinde e ndiɗo walla joom beyi en e joom baali en walla joom gueloɗi walla yahoɓe e commerçant ji ɗi so ɓen calculi jomum haalna jomum ko naggam poɗɗa jaggude yaltinde asakal adda eyyi taw wona tan neɗɗo immi to tan dadi ƴetti fetel muɗum ne yaha yimɓe ne jagga asakal wona oɗo de ko wuuro meɗen go taw ke gaadi enen beela gardini ñawowo meɗen omo ñawana en on ñawowo so ari omo jagga asakal walla yimɓe ɓe o neeli ina jagga asakal ko ɓeɗo wiya ko ɓe jaggata asakal kono mino asakal ne waɗɗi kam walla waɗɗaki kam mi ala dura yaade to neɗɗo goɗɗo miyamo yaltin asakal eyyi kanko diine makko
wona min nela e makko mino wodani kam ko yaltinde asakal so tawi ina waddi am wodani kam ko wadde ko ponmi wadde ko eywa kono non tan mi immo tan mi yahay makko ko ma peewa ko ma juula ko ma ngaska mi jagsaka non Allah fa jaggude jawdi makko bida aska wobbe hen hay so tawi askino ni biya kadi ma jomum aska gongol ala wona ni sariya wiide wona ni Allah wi wona ni nelaado Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi gollowo heno jahowo jaggoyde o walla so jaggama ha addama hono Madina Gunas en rendinama to jamaado miskinebe so ngari feccowo gaweje de en hakkunde miskinebe be odo ine daggen odo hay so tawi ko galo sabu o jaggirani e bange wonde miskina walla bange wonde faqir walla jahowo e bitikaaji di o wadana be inventaire o walla be wadde inventaire sabu asakal ngal sabu jaggude sabu askinde joomun do hay so tawi jomum ko galo ina jaggira hen sabu mudum mo sariya neli woni tati taw wona non jaho ne wadana neddo inventaire on ne yidi wadde ne yidi askude o yaha o walla on wadde inventaire on ne yobamo on o jaggata asakal de o wona sariya neli mo nayabo o woni mu'allafu qulubuhum keferbe enen koddi e mabbe be gona julbe eywa enen kokkira be asakal he sabu reer dindebe e diine l'islam taw non ko be damini den dum ine wona sababu be naata e l'islam dum ine addana be beydade yidde l'islam be naata e l'islam beedo ngoni ngownetebe berde mabbe wiyama ko alaade wiyama wona heferebe de ala ko tubbe hesbe be cuwa hebindade e diine l'islam taw e be tottire asakal ngal mbele haba bura hebindade e l'islam won wi andube wiibe ko beedo ngoni mo Allah wownetebe qulubuhum berde mabbe wiyama kadi soko heferebe be kodduden be puddi yidde l'islam walla eden ciusodiri e mabbe eden gandi seden kokkabe asakal he dum ine addana be reerude e l'islam habe tuuba beedo kadi ne jagga asakal woni nayo joyo o woni maccudo dahaado maccudo omo jeya jawdi asakal gal jehen ciotten mo hen kalifa makko ne yeytamo jobanen mo bele o rimda wona enen ciotta bele jehen mo de ala o yobane e jawdi asakal he ano gasko o jobanamo bele o rimda o jeya hoore makko ne wonno Allah ne yidi neddo jeya hoore mun l'islam ine habo maccugangal no feewi l'islam ine habo maccugangal sa yi neddo nyaami e korka o tey ko bakkaado no way bonde wiye pour o sorto ko yo ya o ndara maccudo dahaado ina jeya o sooda jomum o rimdina dum walla maccudo mo jeyno o rimdina ay firti l'islam ina yidi neddo jeyde hoore mu l'islam boyi habade maccugagal wadde odo maccudo o sorte e halis asakal he walla an gasko o cortamo bele o jeya hoore makko odo ina jeya e jaggobe asakal ko Allah haali dum do non arandi neddo so tawi an o rimdinno neddo so maayi hankadi o ala dono o rimdide kono ala dono hay goto hankadi an o dimdinnodo mo ko an o ronatamo kono odo so tawi ko halis asakal cottirdamo so tawi o maayi o accani biddo mo ine ronamo o accani ballido mo ine ronamo odo wana an cottinodo mo asakal o ronatamo de ala o ko baytil mali o koy 15 julbe hankadi ko acci ko wattete ko 15 julbe be fof ronatamo sabu wana hoore ma dimdidamo sabu halis asakal mo cottirdamo a jeya ko haqqi Allah e maccube jeyaabe mudum ko battudo jeegomo woni neddo deweteedo nyamaande o ala ko yobiri nyamaande makko kalis asakal ma jobanamo hen nyamaande makko o jeyta hoore makko ayi saha fof omo nawe tribunal omo nawe police omo yaha arta sabu nyamaande walla commerçant wonno omo nyamli e banque ji magasin makko yani galle makko de wada saisir walla ko nandi hen halis asakal ma he bay ko galle mo hodi jobanamo nyamaande makko o hebta hoore makko odo hay so tawi o maayi arandi ko maayido de o juletende wiyama omo rewe nyamaande
aski ala wa yobande mo nyamande de hay maydo ne yobane nyamande asakal aha do non so tawi o nyamloraaki sabu bonande neddo nyamloriido sabu yange biyum wo soodi hen ngaari soodi hen goddum e goddum wolisaaji booluuji huude fof wada tan ha weli wo e bonande ko ganduda taw wona tenge ala ko gede beydade hen e bidaaji meden booliyel yumma booliyel kaawa booliyel nangam deedo gede o nyamlori odo haalis asakal o yobantaake hen nyamane makko odon ko haaju makko sariya wi non aha wo so tawi non ko basdo omo andi boyata wo kaari aska te on ne wawno ko de asakale o nyamlori sabu dum o nyamli sabu wadde dépasse mele so kaari aski yobanamo o yeyito on o halni on ne yobanamo hen bay ko basdo o nyamlori ni ko ha o yobane asakal he dum o nyamlori bay tan ko basdo ko mbele o nafga e hoore makko walla o nafga e koreji makko besngu makko odo omo yobane nyamande makko do woni jeegom hawri e ko jogino den hojomaaji timmi en kaadado so Allah artiri en yalama aljuma faado inshallah taw en celli elen kisi jokken ha joni e yimbe be ganduda ben woni be Allah toddi en wonde sen jaltini asakal meden yon tottube wonno ko yewtere meden kongol l'islam eden jaadanno to bange caméraji to wo musido meden Jibi Dieng e baniraado meden debbo Fati Ndiaye to bange montage musido men Ali Fall wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh